ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni nder galle Abou Baydy Kaw to ndulmaji ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno Alpha Djibril Kane ɗo ndulmaji e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal catal dewintogal ko fati ɗin ngaluji dirtinaɗi e nder leydi ndi Sénégal ma wonoyi 125 milliards ɗen inde ɓoyata ma mbawa rewidede ndewne e dow lawola to leydi Mauritanie hoore jagado leydi Sénégal Ousmane Sonko gila hankine tawe to lamrugo leydi Mauritanie hanki o jaɓɓa toon to Bowal lardiwoje ngal tunsi taw jaɓɓimo toon ko nanduma ko Mokhtar El Ndiaye ñalawma hande altino yoga jagoɗo yaade ɗe kala ciifodirama hakkude wellitare leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ha tenti e fannu gaz dendaɗo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Mali Bamako ne tijji jaɓɓade taw kadi ganduɗa ko jonde tawne nde AES nden jonde latoto ko 14 ha 17 duɗa hen lewru to banggue jagorɗe faggunu ngam wellidde ɓesguji leyɗele Sahel kame ɓamtare mum kala to leydi Guinée Conakry guila lewru septembre wonande gouvernement lendi dartinino dokkirgol agueremaji ko fate pelle 11 ji balle leydi ndi ko wona ɗum ko hanki e nder communiqué jagoɗo to pitilo ɗon fannu holliti wonande ndeɗo yamirore artirama e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe watto goɗɗe kumpital men Afrique ha en joolam jabiri watto goɗɗe joni jaññoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché Aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗuɗa dana wala kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah lubirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa ka wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala. mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kononne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala. an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade. manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99. walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappide caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e tati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mona guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mona Saydou Abouba jeheten ko toon to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie taw yen toon musidɗo men Ghali Abouba omo weltinira dendagal hettiyankoɓe jayde Weltare TV kala kono noon ngol beltinirgol wona omo nawliri ala ko omo innira taw kadi ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ko bani ko debbo nonne kadi ene hepti altina jawtuɗo ko hande woni inde nde ɗon ɗo galle makko ɗo on ɓiɗɗo
omo innira ɗum ene wiya Mouhamadoula Ali Ba. ɗum noon enen kala en denti en mbiya Allah mawnin inde wurnamo barkinamo omo teddinira mon omo weltinira mon onon hettiyankoɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kala caggal teskede ɓeydogola coggu maaro bele e nder leydi ndi Sénégal jagoɗɗo jeeygu kame waylo nguura kankon biteɗo Sirigne Gueye Dioba hanki o jonde makko ton to RTS o arti ko fate ɗin cogguji ha tenti noon maaro bele e nder leydi ndi Sénégal o holliti ɓoyata ɗen gueɗe kala ma mbaw ustade ngam oɗon saaha peeje ƴettade ko fade banggue maaro kame bele kono kadi o holliti sukara ngakkata e nder genindi leydi Sénégal o holliti catal tammigal sukara ma dosɗe ɓeyde ganduɗa to banggue ndema sukara ɗum ko toon to Casamance ɗo e dumunaji payaɗi toon to Kolda ha to Ziguinchor kala beele Sénégal ne usta ko jiggoyto caggal leydi mum ko fate sukara yoga e gueɗe ha tenti maaro e beele yoga e gueɗe goɗɗe kala ha tente wahloji taw ko gueɗe guurade e nder leydi ndi Sénégal catal toppitingala ko fate banggue wonande ngaaluji dirtinaɗi taw koye leydi ndi Sénégal e laamuji taw kadi ganduɗa ɗin noon holliti procureur toppitiɗo oɗon fannu o holliti ɗin dossier ji ɗen inɗe kay kaalade ko fate banggue gujjugol walla dirtingol ɗen koppareje kene foto wonoyde 225 milliards koppareje franc CFA ɗen kala oɗo saaha nde gueɗe mumen ɓurata wawde himmiranede no feewi beele jomumen mbawa rewnede lawol guila e ngaaluji gujjaɗi taw kadi ganduɗa mahara galleji waɗa e gueɗe goɗɗe kala nawa caggal leyɗele ɗen gueɗe kala maɓe daran ɗum ko ɓuuri yawde tene kadi kala mo inde mum laati eɗin ɗereji taw koye on tuma ma waw rewnede lawol haɗen gueɗe kala ɓuura rewde lawol wonande kay député sarɗiyanke wonande maire mo Agnam Farba Ngom holliti kañum ala kala ko ƴenƴini hen fittandu mum ni diwni ɓernde mumen haydara saabu mo andi ngaalu makko kala no rewi no heɓiri ɗum koye laaɓal timmugal ala kala convocation mo meeɗi hebde ni gendarmerie ni police ni ko fate ɗen gueɗe ha tenti ngal catal dewintogal ko fate ɗen koppareje disnade kala ɗum haɗanimo ɗanade ala kala ko dilli hen haydara sifande hakkude leydi Sénégal kame Arabie Saoudite taw kadi notoyno toon to Jidda ko général Mamadou Gueye ne yaduno e sette timmuɗo no feewi ɗum noon o sifodiri koye cikko hoorejo wonande jagoɗɗo hajju kame umra woni Abdel Fattah Ben Salima ko on tigui wawi sifodirde nden sifande noon ko nandiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Arabie Saoudite ko fate hajjiyankoɓe leydi Sénégal hitande yawtunde total mo ganduɗa ko fate nden hijjore ko nden tan jogori latade hitande hikka nde 12 ujunere pawɗe 960 yo jomiraɗo jeynu en e ɓen hajjiyoɓe toon to Makkatul Mukarrama e nder nden hitande e an kala kettiɗo keddoɗen koye leydi ndi Sénégal guila tan joyi wonande lewru sappo ɓuro hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko ene tolno hande o lebbi 4 pawɗi sukaɓe ha tenti noon ɓesguji ɓen jinnaɓe finoɓe toon to Seeno Bode noon koye diwan mo Tambacounda sukaɓe mabɓe yaaɓe ɓe ganda jeeyi koye laaɗe ɗe ɓe ganda tawete koto Algérie ni Maroc ni Libye ɓen guila jeehi ha ɗo henna ala kala ko humpiti koreji mabɓe ɓen sukaɓe noon ko Demba Ba ne wonde Amadou Diallo taw ko jeeyaɓe ɗon ɗo Seeno Bode ha ɗo henna jiitaka taw koreji mabɓe noon ene jiilo ene mbaɗa hen lakte no fewi kala ɗo mbawi wonde yoɓe tinno ɓe jokkodira e koreji mabɓe wone wiɓeɓe ko Nouadhibou ɓe koccino laaɗe gam faade Espagne ha oɗo ñalawma hande ala kala koɓe paami hen haydara goto e jinnaɓe mabɓe biteɗo Moussa Kane tawete to Libreville Gabon waɗi hen e rango wonande kay kala ɗo mbawi wonde yooɓe tinnoɓe lakta kono kadi erima autorité ji wonande leydi ndi Sénégal nde wawata walludeɓe beele ɓeɗe hen sukaɓe mbawa yitede no celline kiisi kala ɗoɓe mbawi wonde hen to keedugo haɓade cumuji laddeli teskede 54 cumu woni ko teska hectare uji kewɗi jeehi kono ɗo saaha mo gonɗen faabu beele kadi laabi darne ngam heɓɓitade ɗiɗo hen hectare uji kame leɗɗe e ladde kala e ko ruɓata hen kala ha wawa duumade ɗin ñalɗi juɓɓinama
oɗo saha beele haɓade kala ko fati e cumuji teskaɗi taw kadi ganduɗa ko toon to Kédougou kame diwan mum kala le parfait de Guédiawaye dartini kala ko fati navetana football e taw kadi ganduɗa koye Guédiawaye ɗum ko caggal aljuma jewtuɗo hen noon ngal pelwodiral bannogal toon to stade ha waɗi hen gañiɓe hewɓe no fewi holliti ɗum dartinama ha diwa ɗiɗo hen sahaji brigade territorial mon Popenguene wawi fawde juuɗe mum taw kadi koye bandiji majeur Ibrahima Seck e dadiɓe muɗum ɓe mbawi kadi rewidade ɓen wonɓe mottoje kala saaha yillotoɓe yogay guure taariɗe Popenguene e ko nandi en kala taw ko wujjeɓe biftotoɓe nden fedde wawi nanguede oɗon saaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe garde à vue gam loskoji jokkede e sifa a gonangal mabɓe Toyofa paɗena ko Toyofa ko tailleur goto kam yooɓi fittando musidɗo muma yofa ngapparu ɗum ko hanki o 1 janvier 2025 kanko on nottotoɗo M Faye mo duuɓi 45 ko kañum yooɓi fittando miñuma P Faye mo duuɓi 40 kanko no mo tawi hande o e juuɗe gendarme brigade de la foire tono waɗa garde à vue gam loskoji mbawa jokkude heena fitina goɗɗo kadi ko toon to Diamoguéna sikka mbawa ɗum ne kadi ko sarati e goto bireɗo Cheikh Sy ko kam jagga toon gam yoɓade fittandu wonande mawnum bireɗo Moustapha Sy on no bettiri ɗuma ko caggal o fimo laaɓi accanimo o wasi fittade makko onne kadi tawe e juuɗe ɓen dadiɓe drog kame jonde wasam gollago e guyka e diƴƴi luɓɗe kala tampini finoɓe toon to Jeppola Castor Derkele nonne ka cité ARCC ɓeɗo kala kolliti metti mumen ɓe erima autorité ji ɗi jonde sukaɓe wasde gollade jeygu drog guykaji diƴƴi luɓɗe jahoje beddaji kala ɗum tampiniɓe ɓe kolliti noon ɗo e balɗe garoje ɓe erima autorité ji ɗi nde mbawata darade hen walla kamɓene ɓe kollira hen caɗele ɗe ɓe guuri e nder oɗon diwan kala jehetena ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass tawi toon musidɗo men Amadou Samba Lo caggal birnogol makko balɗe ke wona 3 ha 4 kanko on mbiyetenoɗo Siradio Niass ko caggal muɗum noon ɓandu makko yiita ma artal men e ngol majjugol ha no yiitira kala musidɗo men Amadou Samba Lo toon to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Sarr Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nde wuuro teddugo Madina Gounass. Sar Abdoulaye Sarr oɗo talata jawtuɗo kikiɗe musidɗo goto biyeteɗo Siraji Niass ko wuuro Madina Gounass jeeya kono noon omo heewi yaade kala sa toon to wuuro men Missira gam awoyde toon nde wonno maayo ngo toon woni e on kikiɗe talata ɓenduɗo noon o yeehin toon to Missira o ɓeñi toon to maayo to caggal mum noon yeehi ha jamma yeehi ha gueeƴe o wartano o yiyaka caggal mum de bandiraɓe jeehi toon to yanoto noon to maayo ɗo tawama ɗon bagage makko weelo makko e sakiraji makko nan ɗon kono noon lanaka nan o to banggue maayo ngo haawi yimɓe noon beele ko taccuɗo ɓay lanaka nan o e banggue walla ala koye ndiyam o heddi walla ala wonko nangue mom en tout cas no wawata fof kam jooɗima balɗe 2 balɗe 3 balɗe 4 ha asata ɓenduɗo Sar Abdoulaye Sarr nde ɓandude fuɗɗi yiite nder maayo ngo tan ko ɓandu fuɗɗima kadi hoymbude dow ko ni woni kamɓe yimɓe wuuro ngo kala tawɗen balɗe jiilima ha tampi ala fof nokkuɗe jahani e ndiyam e hay gara e saraji ladde nde kala caggal mum mballude gendarmerie e sappo po mbiye caggal nde goski feeñi e ndiyam ɗam ɓen mbawi arde daari goskiki daari kadi ɓandu ndu tawi kam ala fof ko feeñi ko fate gañande e ko nandi hen tawa kam ko joli ɗon deka e nder maayo ngo ni woni noon sappo ko mbiye holliri goskiki on wawa ittede noon adde ga e wuuro ngo gam wirnede labudde ke wirne toon to wuuro men Missira nde wonno e gorki kanko fuɗɗima gambude nde wonno balɗe 4 e nder ndiyam ni woni aloy toon o wirna e oɗo aset ɓendiɗo ɗon nde wuuro men Missira dendagal juɓɓe kala dendagal bandiraɓe kala nde woni moom nde wonno ɓesgumo kala nde la yurmotuma yaftom ha ɗum aljanna ɓoyen sakkanademo kam e downademo ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to Madina Gounass allahumma amina yo jomiraɗo yurmomo yaafomo
nanamal janna kankoya dendangal mayɓe julɓe kala ɗum oddi kumpital men ndemgal pulara e nder ngendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie hoore jagode leydi Sénégal hanki o waɗi jillu mum adingo toon to leydi Mauritanie Nouakchott to Bawal ladi waje ngal Tunsi jaɓɓimo toon ko nanduma ko Mokhtar El Ndiaye on walla mbiyen Mokhtar Wolde Ndiaye on tigui jaɓɓimo toon kame sete timmuɗo kanko no mo yaade sete jagorɗe timmuɗe no fewi ngun jillo hanki o mbaali koye attaye ene wondi kadi e tebbuli mbaɗi fayida ɗon noon koko ɓeyda ko wala ɗum ko hande o altina ko ñalawma golle taw kadi ganduɗa ko jillu balɗe tati jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal joɗodima e nandu mum jagorɗo awo joɗodima e nandu mum jagorɗo pétrole e nandu mum hoore jagorɗo e nandu mum ko wala ɗum ko hoore jagorɗo ma joɗoɗo e mawɗo leydi Sénégal maɓe jewtit toɓɓe kewɗe dendade hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko wona ɗum ko kadi hakkude leyɗele ɗiɗɗe gam newnude kayitaji ya gara ɓiɓɓe leydi ndi haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola ko wona ɗum ko kadi tambade nden kay kisal haɓade gueɗe borjinoje ɗen gadda fitina ko wona ɗum ko kadi ko to banggue awo jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e fannu to banggue gaz dendaɗo kono kadi yoga hen erima pont odorance nde wata gasde jaame kisal e cellal jillu ngu non ma duuma ɗo ha balɗe tati kala sifande nandiral hesɗude hen humpata mon so tawi jomiraɗo haaji hoorejo leydi Soudan woni Abdel Fattah al-Burhane Tidja hande o to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie bannoɗo jillu mum e nder Afrique nanɗo makko Mohamed Cheikh Al Azwani kame sete mum ne fiɓi kay jaɓɓani mo jillo golle kame cehilagal sifande nandiral hakkude Mauritanie kame Arabie Saoudite jagoɗo diine Sidi Yahya Cheikh na ene wondi kadi e jagoɗo umra kame hajju walla jagoɗo umra e hajju kala woni on moɓe mbiyata ganduɗa on jagoɗo mo ganduɗa ko Fawzayni taw ko on jagoɗo hajju o ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ɗen toɓɓe noon ko nandiral hakkude leydi Arabie Saoudite kame Mauritanie hajjiyankoɓe mum hitande hikka nde hitande ujunere temedde nayya e capanɗe nayyi e jeegom 2025 o gonaɗo jagoɗo gaynaka mo leydi Mauritanie o holliti isin nema taw ko pewnowo kosam on oɗo sahani heeɓi rokkirde kosam ɓesguji leydi mum ha timma taw kadi ko kosameji pewnaɗe gonɗe e paquet aji ɓiroɗam belɗam yarde yawuru lammuɗam kaɗɗam leele mbawɗam hen wonde e kala aɓe keeɓi hande o rokkude ɗum ɗam gueloɗi ɗam nayyi ko heddi kala ɗum ko guila ñande capantati lewru décembre o sa gonaɗo gam ƴellidde faggude kosam leydi Mauritanie ha wawana hoore mum holiti ɗum ko on jagoɗɗo gaynaka mo leydi Mauritanie hewɓe handicapé en kolliti mette mumen ɗum ko toon to tojini ha seeɓa ha ɗum ko caggal ɗin tebbuli giwɗi e joomen ngaluji ɗi Arabie Saoudite faade miskineɓe taweteɓe leydi ndi ɓen handicapé en ɗaminoɓe ma keɓɗen balle ɗin sadakuji keɓani ɗum ɓe erima police e garde hutorima doole gam hettude hen ko wala ɗum ko gouverneur yaltini ɗin haalullaji mo tujinina ko waɗa goɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi heedanɓe gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdel Aziza ɓenne kadi jattima konguɗi jagorɗo ñawoji leydi ndi holliti ko ƴeeƴe tan e kecce e ñawkinade jeeyi sababu gonnoɗo hoore leydi Mauritanie so tawi darima yeeso juge gam salade haalde ñawkino ɓe kolliti kamɓene ñawkinade kala ala hen woodi hen ko dossier médical giwɗo e safroɓe kolliti koppiɗi ene muusa maɗi oppire nawe caggal leydi ɗum jeeyi sababu kamɓene ɗaɓɓade ndeɓe mbaɗi nde tede kadi neɗɗo mabɓe wona karɗo cellala jagorɗo taaridi waylo waylo hanki o yaltini communiqué ɗiddumunaji o holliti cumuji ene kewi nder laddeji leydi Mauritanie leɗɗe e ladde ko ruɓata kala gasi 15 cumu woni ko teska yogay état ji ko wayno asaba ha fayma toon to kanko sa wo erima noon nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade ha tenti noon ɓen aynaɓe taweteɓe ɗin laddeji hutortoɓe warga e sukara kamne wondi e cigarette gam teskede ɗin cumoli ala ko adda ɗum so wona ɗeɗon gueɗe kala ɗum uddi kumpital men
leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali ladde nde ɓe mbiyata Wagado kamɓe nokkuɓe ɗo Kasago de Gambere ɗiɗo nokkuji kala armée leydi holliti mbaɗi toon piyanɓe mawɗe e ballal ndiwowa wi Drapa Oumar Diara eɗen gandi ko woni chef d'état majeur général armée leydi ndi ne tawi nder réseau sego ɓe koliti ko toon tigi ɓe beddiɗen pettoje ɓe dirguiti toon otoji ɗiɗi jilnoɗi pettoje ɓe teɓɓiti toon sagataɓe hewɓe jogitiɓe armée ji ɓe puftini gueɗe kewɗe ɓe teeti ɗumen e wiide armée leydi ndi jillu hoorejo leydi Soudan gasi ha laaɓi hanke o nder leydi Mali Abdel Fattah al-Burhan hakkude men nandumuma général Assimi Goïta Abdoulaye Diop ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi ndi o holliti ɓoyatama ɓe darno seteji hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe wawɓe rewindade ko hooreɓe leyɗele ɗe kaldi gam ɓeydude jokkodirala hakkude leydi Mali kamɓe leydi Soudan to banggue faggudu ƴellidde gueɗe dendaɗe nden kay kisal ɓesguji leyɗele mabɓe galle Kuluba holliti ɓoyataɗen gueɗe ma mbaw rewindede Bamako ma jaɓɓo jonde ha heesa nden jonde jogo latade ko ñalawma janggo 14 nduɗo hen lewru ha 17 janvier ndu lewru jagoɗo malien to banggue économique kame finance ma jaɓɓo sahélien Burkina Faso Niger ɗen jagode ma mbaw joɗade nden jonde koto Bamako gam darnude boña mo ene wawa wallidde faggudu ƴellidde hakkude leyɗele kala kono kadi e wellidde wonande ɓesguji leyɗele mabɓe ya gara ƴellidde faggudu kamen jeegu eko fate ɗeɗon gueɗe kala mabɓe mbaw darade hen taw ko darde timmude to Guinée Conakry seppoji bannoɗi yontere yawtunde hande waɗi yontere wonno ko jeegom lewru janvier ɗin seppoji noon bannoɗi toon gam wonande société civile o en wonde yogay landaji dawrugol gam hollideɓe mette mabɓe faade autorité ji laamu sabbordu taw ko CNRD nde yiwatay lefol laamu wonande kay wonande qima baɗaɗo hen taw holliri ɗum ko biyeɗo Aboubacry Dembo Dansa on holliti ɗum taw ko goto jeeyaɗo terɗe ARPG walla men RPG arc-en-ciel o holliti ko tato neɗɗo mbasen pittali men kamɓe kala ɓe piɗira ko kure to Guinée keddoto ɗen ɗum ko caggal nde autorité ji leydi ndi dartini kala ko fate agrément wonande pelle ONG ji balle e nder leydi ndi taw koye dilloje gueɗe kew ɗum wonno ko guila septembre 2024 ko waɗa ɗum ko jaagoɗo administration territorial leydi ndi holliti ɗum noon ko haɗano ko tottirama o saaha belɗen pelle mbawa jokkude golleji mumen to leydi Niger oɗo debbo ko autoriste najo jarowo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati guurɗo gila tan kene tolno hande duuɓi nogas jeetati e nder leydi Niger taw koye nder Agadez darnude toon école aji heblo biteɗo Eva kam woni biftaɗo ɗum ko jamma hiccenke o haɗo andaka noon ala kala fedde taw jeytinde kañum biftimo wi noon ko ambassadeur mo leydi Autriche joɗi toon to Alger ni mbiyen Algérie lamorgo leydi Algérie to Soudan ko jangu waɗi e nder ambulance goto taw koye on ambulance jeeyi ɗum ko Médecins sans frontiére en walloɓe ɓe ngala keerol FSA ɓe jonnani nguɗo hen jangu wangu sara Darfour ha gandanen ɓaɓe goto wasen fittan waɗi noon hewɓe gañiɓe e nder ndeɗon fiyande gon jangu noon andaka hol waɗɓe ɗum to Côte d'Ivoire heɓanade sumgoji octobre 2025 taw ko présidentiel Charles Blé Goudé mo ganduɗa ka woni gardiɗo taw kadi ganduɗa ko landa ko zeɓa waɗi erango faade autorité ji lendi tenti Alhassane Dramani Ouattara beele o saaha kankone omo daña sens jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu ɗon ɗo rokkete amnesty beele inde makko nattay liste électorale siftindema o saaha kanko Blé Goudé kame wonande Paul Biya walla mbiyen kanko Blé Goudé jafuɗon Charles Blé Goudé ne wonde Laurent Gbagbo ɗiɗo kala oɗon saaha combat mabɓe ko beele inɗe mabɓe mbatte fiise électoral woni liste électorale beele mbawa jeeyde ɗiɗo hen sumgoji ɗi ganduɗa Alassane Dramane Ouattara holliri ene jogui cellal e sembe hattan wawde hande ligganade leydi mum kono o haalani beele ma o jeeye ƴamoɓe dawal nayaɓal gardingu lefol laamu ngu walla ala ko wonde kala
Côte d'Ivoire naɓe kala ne jappi noppi ngam hettade kala ko jogori wonde hen to Nigéria. Azaz anti cyber criminel ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe 900 taw kadi ɓen 900 kala mbaɗata ko fraude guyka ko fate internet enen jeeya ɗum e mbadide yuɓɓani hen nayo ko chinois ji heddiɓe noon woni hen jeeyakoto flip kamɓe kala total koɓe 947 ko chinois ji ni hen 4 flip naji ɗi balɗe kala hewɓen ko nangaɓe nder bâtiment ne pecca internet connexion ngam jeeygu ngu rewani laawola CEDEAO yonnani ngu jangu wangu taw kadi koye yontere yawtunde waɗi koto keerol hakkude leydi Benin, Niger, Burkina Faso waɗa koye koninkoɓe leydi Benin ha ganduɗa kene tolno 27 koninke mbasen pittali men catal biyetegal jiima woni islam walla mbiyen wallidiɓe taw kadi ngal catala l'islam wal muslimina ko ɓen mbaɗi nden ngun jango CEDEAO noon holliti nden kay kisal nder espace CEDEAO ɓe jonnani ɓe duwanima leydi Benin, Somalie, Éthiopie moƴƴitini jokkodiral diplomatie hakkude mabɓe ɗum ko caggal nde herƴe mawɗo wonno hakkude mabɓe ɗum ko caggal nde Éthiopie jolni koyɗe mum ngam heedande Somaliland oɗo saha noon ngal jokkodiral kanko on hooreji leydi Somalie biyeteɗo Hassan Sheikh Mohammed waɗi jiilu mum to Addis Abeba hakkude makko e hoorejo jagoɗo mo leydi Éthiopie woni Abiy Ahmed ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi to RDC Congo wonande gouverneur de Sud Kivu oɗo saha holliri maɓe gummono haare mawde no feewi ngam haɓade ɓen yimtaɓe kanŋe taw koye mbadi rewani lawola 99 isin société ne tawi nder leydi ndi ha tente Nord Kivu walla mbiyen Sud Kivu ne jiilo kanŋeji taw ɓen kala ngalda e yamirore ke ene tolno jonte tati tan noga sinowañajo woni nanggaɓe ne jogui haalisaji kewɗi e kanŋeji ene coota ɗum e ɓen sukaɓe wonɓe toon taw koye mbadi suuɗaylo ene natira e leyɗele hoddiɓe mabɓe ɗum kala ko kombaji ɗiɓe jiiɗi ummanade joolam jaɓeri jeheten ko toon to Italie accit gola jaydiyanke iranajo biteɗo Mohamed Abidine nangganoɗo ñande 16 décembre wawi accitede ɗum ko adi ɗaccitgola Cecilia Sala ko jagorɗo walla mbiyen ni ko jaydiyanke italinajo nangganoɗo toon to Tehra 27 lewru décembre wawi accitede article Rome kono kadi kanko on jaydiyanke mo leydi iranajo Mohamed Abidine jagganoɗo kañumne accitama ɗon ɗo États-Unis d'Amérique wenno jungo waɗe makko mandat d'arrêt yo nangue o artire toon kono Rome jaɓani nawdemo toon yiiɗi kay ko yo hot leydi makko ne gasa taw wonnadiral woni hakkude accitgola on Cecilia jaydiyanke mo duuɓi 27 debbojo jeeɗeten to Italie accitgol mum e accitgol o jaydiyanke iranajo ne gasa taw won sifande woni lesto Pakistan Islamabad capital o hanki ko jonde jooɗi toon jonde ko wallidde sukaɓe rewɓe jangde woni prix Nobel de la paix 2014 woni Malala Yousoufi hanki erima leyɗele julɓe kala nde mbawata haaldude talibaji to Afghanistan nde ɗaccata sukaɓe rewɓe mbawa dañde fodde jangde mumen e gandal taw ko on suka debbo mo attanta wonno e mum wonno ko 2014 ha wawi hebde hen prix Nobel de la paix wonno ko toon to Angleterre États-Unis d'Amérique Joe Biden to galle danejo hande o mawat haalande mum mbaynigo ɓiɓɓe leydi kala ɗon ɗo mandama ko joofi ha laaɓi ɗo balɗe daɓɓi tan heddi e Donald Trump ƴettude lefol laamu toon to galle danejo to musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to Madina Gounass ko musidɗo men Amadou Sambalo to karallagal to ko Saydou Abouba musidɓe tedduɓe kettimalaki jaam yo jamal o hiraneno